musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokku ɗon hande tigui ha mbawɗen joɗande oɗo plateau holko woni oɗo plateau julde korka Allah hokki en horde dow jaam en puɗɗirima bismillahi rahmani en gortirima alhamdulillahi rabbil alamina en kawri hande e ñalawma men ñalawma julde korka non en jettiri ɗon Allah no feewi bandiraɓe tigui ko sehilaɓe mon yiɗɓe mon wonɓe ɗo tigui e Ayaw Pindi TV woɗɓe yewtude ɗon e kala saaha woɓe yaadude mon e kala saaha woɓɓe ganduɗa weltodirde mon e kala saaha ɗo e Pindi TV ko ɓen tigui jooɗi ɗo gam kadi hande weltinde on e ñalawma men ñalawma julde korka bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe julmo wuuri en calmini funnague en calmini hirnague en calmini kadi bandiraɓe jagguɓe e Pindi TV ha tiiɗi jamma e ñalawma suba hay kikiɗe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV ɓe keppata ɓe kaɓata ɓe tampata kala ko yalte Pindi TV tigui haaɓe ƴeeɓa en jettiɓe no feewi hande noon eɗen gonde nanake men ngana eɗen gonde kadi bandiraɓe gowɗen yaaduɓeɓe en mbatta ɗumen présenté Bambodi Dieynaba Sow eɗen gonde mun eɗen gonde Ndeye Coumba Dia min calminima min juurimama calmina bandiraɓe اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى ال محمد رسول صلى الله عليه وسلم salminama bandiraɓe fulɓe wonɓe e jogli aduna ɗi kala ñalawma tedduɗo ñalawma mbo Allah teddini ñalawma mbo Allah horsini ñalawma mbo Allah yiɗi Allah duulanima en pittali men ha en mbawi hawrude e julde korka enen foof julɓe mbiyen alhamdulillahi rabbil alamina Allah alhamdulillah saabu ɗum weeɓani neɗɗo rokkede woni duuɓi walla woni balɗe ha wawa dañde hono ɗiɗo ñalɗi mbaɗi ni kala ko neɗɗo wawno hen hoorde yo Allah jaɓanmo korka makko kala ko tatino hen ko tine ko tinani yo Allah yaafo kala ko juulano hen ko sakkano hen e ko muddano hen yo Allah jaɓanen foof amin bandiraɓe fulɓe bandiraɓe diaspora o ko weltare ummade amen faade mon onon ɓiɓɓe yummiraɓe amen ɓiɓɓe neniraɓe amen yiɗɓe amen ɓe min jiɗina kadi aussi ko heddi ko yo Allah hokki en tawiɗo saaha mbo wuuri on jarama allahumma amina Ndeye Coumba Dia ɗum ɗon eɗen kuccite debbo pullo mo bonani ngari mawnani caggal haqqille mum momin gondi ɗo min gondiri saabu Allah e nelaɗo muɗum hono Dieynaba Sow a salminama tigi Tidiani an walla mbiya Tidiani Sar jafɗa debbo caggal nde jettuɗen Allah ko julde e nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti kadi seren ɓe halifaɓe meɗen en jetti dendagal bandiraɓe Pindi TV e wattuɓe hakkille e Pindi TV ko adi fo noon haade men nadde e yewtere nde gadortomi ko wiide juule mo wuuri en julmo kewɗo nde wonno en ɓe koori e jaam en juule e jaam eɗen ñaago kadi nde bandiraɓe fof jaafoto en enenne en jallima dendagal bandiraɓe ha tuggi noon e oɗo plateau jooɗi ɗo hande hono Bamodi e
nalanke mon hande mo bismiɗen ɗo e oɗo baɗoɗo koora o wadde Tidiani Sarr juuɗima en dilmo kewɗo Dieynaba Sow Seydi Sow ko yettonde tan bonnuma ɗum noon eɗen kuccodiri e banimen gorko mo ganduɗa moƴƴo mo Allah moƴƴini Bambodi a salminama a juurama ɗum noon mi salmitimo Tidianiyatou Sarr bandiraɓe wooɓe yebde ayaw mon habrirde Pindi TV en jetti bandiraɓe ɓe funnague hirnague rewa e worgo tawa ko ɓiɓɓe mbimi wonki renduɓe miijo e feere wadduɓe jungo e faandu mbiyeten ko ala ɗo yano artiɗo wonno ñawɗo yiɗa ceeraɗo dañi ɓam jonde nde ganduɗa ko mbiyeten jonde heeridi heerori mbiyeten ko julmbo wuuri kono en mbi kala mo ganduɗa aɗani ɗo e nder gollorgal biyetegal Pindi TV min mbimo ya julmbo wuuri Allah holli en hikka yo Allah hollu en mbo wuuri en natiri e lewru ndu bisimillah Allah rokki en kadi en timmoniri alhamdulillah kikiɗo moƴƴo malaɗo e ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wooɓe yebde ayaw habdirde Pindi TV kono en jetti kadi omo ganduɗa ko baɗɗatitte kadi ne ha ɗum ɗo wawi wodde Dieynaba Sow e huccidirde Tidianiyatou Sarr ko noon Ndeye Coumba Dia gorko mbo Ciloñ jeeri Ciloñ Ndago Wendu mbiten ko lappi koyle oole e nammade nde tawno ko Ciloñ woni tengu rengu Fouta ɗum noon en mbiɓe kadi ne kamɓene yooɓe juul mbo wuuri e yimiyankoɓe leydi Sénégal en pawi juul mbo wuuri mabɓe e Ndeye Coumba Dia e Ibrahima Sissoko Banna ɗum noon e technicien ji men Samba Diop e yaadiɓe mum kala en mbaɗiɓe juul mbo wuuri bandiraɓe sago Allah sago moon Tidianiyatou Sarr bandiraɓe sago Allah sago meɗen joni noon ɗo e Pindi TV en jetti mawɗo men ardi bonnani Dieynaba Sow hono directeur Pindi TV woni Abou Samba Diop Abou Samba Diop ganduɗa ko ardi bonnani Abou Samba Diop mo mawni hinaki Abou Samba Diop belɗo liggodade Abou Samba Diop daraniɗo ganduɗa pulagu bertude juuɗo muɗum kala pulago kala ene ala ko jaranani mo ene jaranimo foof ene jaranimo yaha hen nangue hoore mo yaha hen subaka mo yaha hen kihiɗe gam yo pulago ƴellito ɗum noon Abou Samba Diop yo Allah yommo moƴƴere amin en beltanima kadi bandiramen ɓe liggontoɗon ɗo ɓe dañani hande tawtorede oɗo plateau hono sehilam guiɗam Oumar Diop min calminimo min juurimomo en calmini kadi Sala Diop eɗen mbiyaɓe julmo wuuri kono kadi en beltanima ɓeɗo dariɓe ɗi ganduɗa image uji joɗɗi jeeteɗe e Pindi TV aduna o foof ne ha waɗi image uji holton gummoro ko dow asman malla ɗi mbeyen machallah hono Samba Diop ganduɗa en beltanima kadi en jetti Ndeye Fatou Masly e darde muɗum tinde machallah voilà oɗon gandi kumtare men kora ko kamɓe tigui jaggani en hen hano hannirta ni ɗum noon ɓeɗo bandiraɓe kala en beltanimaɓe eɗen mbiya kadi juule mo wuuri nde wonnon ɗo e Pindi TV ene weeli haalde nde wonnon dental ene muusi kono Allah dandi hen enen dental men muusani dental men ala nguttu dental men waɗi ko fijirde e jaleɗe e yewtere dental men ene weeli ha maayi ene weeli ɗum noon ala no mbatten Bambodi e Dieynaba Sow wuttima wono yotide julde ma nde hannde machallah julde korka ala ko jarani jeeɓa julde korka ala ko jarani ɗum noon ala no mbatten so wona duttoɗen e Ndeye Coumba Dia woni tufam ɓerde dokka min seeɗa e dande ma welde nde jarama ene yaada e nduɗo kadi ñañoru weldu machallah Muhammad Rasulullah ya Allah Allarini non Allarini Rasul ko irini La ilaha illallah
Muhammad Rasulullah ya Allah Jandilu Allah reni non Allah reni non Allah reni rasuluku reni Jaj. Hamda yam yey Cerno Hamdu Rabin Jaami Madina Jaabe ana woni lewle wal Madina Fuuta fone ngande yaynima Cerno Hamdu Rabin Jaami Madina oh alhamdulillah Jaj. Kaira woni jam Cerno Hamdu Rabin Jaaka jambulu Skay. Jaj. Ja. Aminatu mabendu kwase yabe ja. Ja. gorko moƴƴi tusɗo Asko manani kudure nduyebe. Ha. Nduyebe dambadato. Ha. kam noon To arjige foli kite. Ndeysaan. Malede buri winde nade. Ndeysaan. To bose mango ja. Ja. Asko manani jowol sare sepie. Mbiɗa ko Dawuda kolli fulɓe jaɓi golle ma Dawuda Dia wallahi Keita. sa sippirama liɓi Dawuda sa doktama daɗi Dawuda Ja. sa haali a heɗanama Dawuda Dia Yapulo. tawi mbiɗi wonde Tijani Sari Sar. nadanam gorko pullo bamodi gorko yo mbattareji mango machallah seydi ba debbo pullo salamu ala madina bey Soh. Ibrahima Sisoko Banna. fakoli kumba fakoli daba jam jam koli kiliya Musa alinoya Musa koli Ibrahima koli Ibrahima jam jam koli Allah taala fama kaira machallah koni ngaren jetten sababu ngel mo yettani sababu yettata Allah jomen Abu Seydi Jobo Job. Abu Seydi Jobo Debbo Kunda. Job. Abu Seydi Jobo Job. min nawtuma to nguyi kare nguyi karte nguyi dande maya Jobo Ha. Ndeysaan. machallah Job. Allah reni non Allah reni rasuliku machallah Mashallah. Machallah Ndeye Coumba Dia ɗomin fandoma ɗo tigi a ari ɗon no fewi ko ɗo tigi ganduɗa pulago ngu fandoma nde wonnon fuuran kagal ngal ɗene hoɗoma no fewi ha wona seeɗa Ibrahima Keita machallah Sissoko Ibrahima Sissoko machallah min beltanimama ɗum ɗon ala no mbatten so wona dokken debbo pullo konngol machallah seydi sar komi beltiɗo no saabi weltaram noon koko yimata Dawuda ko mo mimi kam ha woni gonga Non sabu tigi. mo mimi koreji am mo mimi gudduɗe nduyede ɓe mimi kam sabu min komi gudduɗe naani koreji
jam tigi mbaali toon wadde ɗum wonni kam weltare même ɗa jowol saare ɗo kadi yimɓami sehilabam nan ɗon kadi mi salminat ɗon hono kaw Mamoudou Adama Diallo gonɗo to jiiga jeeri gonɗo to kadi to Angers aɗa andi jowol e jiiga kañumen wondi kono kadi mi salmini sehilaɓe makko jowol naaɓe hono Samba Guellay Moussa El Hadji Moussa Kalide ne dendagal yiɗɓe makko e sehilaɓe makko hande ko ñalawma weltare machallah nde Coumba Dia ko jimɗa ɗo ko naati ɓerɗe jooɗima hen machallah kadi sikki keɗiɗ ɗum fof hande dañat tan ko beelamma ne wonno koye julde gomɗe machallah janab so Baboji ɗum noon wonani en beelamma no feewi nde o ƴettiri ɗo ceerno Hamdou Rabby Diathié nde tawno kadi ni eɗen neldaɓe duwaw duttugol o mo ganduɗa ko khalifa galle o woni baba galle Diathié ɓerɗe men fof kadi kooti hen yo taw ko duwa e julde korko nde kadi yo jaaɓe o haali o mo ganduɗa ko neɗɗo mo ganduɗa baɗɗo gueɗal kala mbo waɗi gueɗal kadi holle won ko waɗi nde tawno eɗen keewide neɗɗo woten gaccata o yaha jetten mo e nder ñalawma julde korka ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma e nder ñalawmaji kono eɗen mbiyo nde tawno Allah tagi ene bawɗi mum en mbiyata ko waɗi ko woten mbaɗ hanani mbaɗen kono ko moni men ganduɗo jonga muɗum gurɗoma mayani ɓe mbiyata ko woto wasa bandum ɓe mbi fenoɓe kulata haydara dañata kono mayoɓe tinata kadi ni holko haɗi mbaɗet jaam andat ko mbaɗata ganda ɗo jahata aɗo wuuri weliya gumdami paɗam kono en beltima no feewi ko wona ko ɗum ñalamu julde korko bandiraɓe fof en mbaɗiɓe julmbo wuuri yo Allah rokku en wattude mbo wuuri mbeɗa andi noon ɗiɗo wutteji joɗɗi ɗeɗo daaɗe belɗe sa huccite jomumen tan andat ko ñamɓe tew jari boisson ɗum noon ina wonde beelamma hande noon hayso ɗo ha weeto ko noon mbatten hande kono yeeɓoɓe wonɓe e diaspora o foof kadi ma dañ beelamma saabu ko waɗi ko weeɓani saabu sen kuttidiri o mo ganduɗa ko ndey Coumba Dia ko beelamma kono embo jogui morceau makko biyeteɗo koyɗulam so memani en ɗum haade makko yaade koyɗulam ari koye julde korko kono juulen mbo wuuri Tidiane yeto yen julmo kewɗo ɗum noon bandiraɓe juulemo kewɗo ko ɗon tigui en duunima khalifa men duttuɗon nde wonnoon hol yinnoɓe hawrude oɗo ñalawma hande ko noon Allah e hodduruji men en duunimama ɓe en duunima kadi ganduɗa khalifa men duttiɗo toon to wuuro men horndolde hono ceerno Abou Sam nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e maaɓe men e maaɓe julde kala kono kadi en duunima kadi ganduɗa ɓe wonɓe hôpital uji ɓe cellaɗi nde Allah hokkataɓe jaam e cellal e kisal haaɓe mbawa tigui ruttade e ɓesguji mabɓe en duunima kadi ɓe kadi wonɓe e prison ngaji nde Allah ganduɗa yaltintaɓe dow jaam hokkaɓe haqqillaji koɓe mbaɗno koɓe mbasa wattude ɗum kono kadi juulemo wuuri bandiraɓe juulemo wuuri ɗo ene ha taaga e lemtuna ganduɗa bandiraɓam Tidiane Seydi nana toon ko toon tigui moutarlo wa ganduɗa heedi en mbiɓe julmo wuuri en mbi julmo wuuri acca sammoƴo e Souleymani sammoƴo ko ɗon tigui mbiyeten ha Mayram Djiby ƴeeham mo ganduɗa mo bonanam en mbi ɗum julmo wuuri en mbi julmo wuuri Mariame Balade Niang hono Safiatou Sy en mbi ɗum julmo wuuri en mbi julmo wuuri guiɗɓe meɗen e sehlaɓe men mo limti kala juumi ɗon ha to Canada Kadja Dieye en mbi ɗum julmo wuuri ko noon tigui duttorɗen e ndey Coumba Dia ndey Coumba Dia leñol ngol ne hoɗoma ndey Coumba Dia mbeɗo hooɗa leñol ngol no feewi machallah bisimilla sabu ɗum yiddami leñol ngol ne mawni no laaɓi kono kadi mbeɗa yetta bandiraɓe ɓe foof emin jarno kadi aussi fulɓe kala ɓe mbi gamri tiggu so yooɗi ko yumum nanggue balaɓe mum kadi lingu so yaari kodde maayo yo yettu Allah e lawƴinoɓe toon kore ɗe tigi so tawi min cuusi min joguima cuusal min joguima jambaragal e coftal e komin mbaɗata ko so Allah nelaɗo ɓenni ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe dolni min cuusni min on tigi mi yiɗano telleden plateau o taw mi haalano hono ko kalɗon ɗo e guiɗo men musidɗo men guiɗo leñol ngol Tidiani Sarr Dieynaba Sow won kadi kewa e neɗɗo o ene wona e nder makko wona sahande o golli nde ɗum are makko ala ko reewe way kono koyɗol ni gila ko kewi ko walla ko woodi ko woodani jomumen waɗe fittande mum somi dañoyi janggo e jaam waɗan leñol ngol gonga ɗum taki so wonko neɗɗo no waɗa hoto ƴeewe saha mbo tolni o mbo waɗi ɗum o ala yo ƴeew ɗum ko miijo lelinogo ɗon ko ƴeɓɓoji wonno gila ko ɓooyi gonga Daouda Dia Daouda Moussa Dia o duwante
baaɗo no Daouda Diané kadi aussi duwante ske yontaɓe leñol woɗɓe nan ɗo gaddi contribution mumen ballal mumen e nder leñol ngol so tawi kadi woɗɓe heddiɓe kadi mbawi waade ni walla mbawi wadde hono ni so Allah ittani ko satti ma en ɓuur wawde jogoyade doole janggo e jaam est ce que ko heddi ko vraiment mi weltima e jonde men jonde nde ko jonde endam ko jonde cehilagal ko jonde ɓingu yumma ko jonde juulemi wuuri juulemi wuuri noon dendagal bandiraɓe julɓe kala en paltaki hay goto bandiraɓe tan eɗen mbiyaɓe kettuki jaam ha ɗo ko woni yeeso daɗani guite inchallah on jarama ko noon tigui hande ko juulemo wuuri tan yen julmo kewɗo mbeɗa andi Dieynaba Sow holɓe jiɗɗa wadde julmo wuuri nde wonnoon bandiraɓe ene jaggui no fewi kala ko yalti haaɓe batti hen haqqillaji mabɓe hay sen mbawani limtidde foof kam men kaal hen ɓe ganduɗa ɓe ciftorɗen foof kalen hen en ɗumumen mbaɗen ɗumen julmo wuuri ko hunde hande woni tigi Tidiani Sarr machallah so juulemo wuuri haalama gadortomi ko galle amin somi adorima galle amin kadi mi adoro jinnaɗam mi adoro oɗo gandanɗa hoore ma ko kanko woni babam Haroun Deddi Sow nde wonno joni wonko nde Coumba haali ɗo wi so ngam ciggu yooɗi ko yummiraɗo jagge bala ɓe wadde to nini men woni to eɗen ñagonomo Allah nde Allah yurmotomo toon e yaafoma waɗamo kadi to ɓuuri foof moƴƴude e aljannaji wadde en mbi galle o foof no fotirni en mbawa limtude ne wonno limtuɗo kala juuma en gadorima guila e oɗo ganduɗa hoorema kanko woni afo galle afo mo bonnani hono Hammadou Harouna Deddi kanko e joom suudu makko e ɓinguel makko e dendagal galle o kono kadi mi wawa wasde limtude ɓeɗo yimɓe ɓe gandanɗa hoorema kala e saaha nde mbaɗɗen ɗo yewtere e Pindi TV ko kañumen jaggata hen nde mbaɗɗen ɗo yewtere e Pindi TV ko kañumen dokkata en doole kala e saaha ha mbawen jokkidde wadde en calmini Yaya Diallo gonɗo toto France Oumar Sy e dendagal yiɗɓe e sehilaɓe wonɓe diaspora wattuɓe meɗen hankkille kono kadi en jejjitta kawmen hono Oumar Yeroba e dendagal famille o joom suudu makko e dendagal cukalon kon wadde dendagal yiɗɓe e jeebaso debbo mo jakili en calmini ɗum en juurima ɗum en mbi ɗum kadi en juulemo wuuri noon tigui en juulemo wuuri bamodi ko noon tan bandiraɓe Roɓindo Diawro eɗen mbaɗi julmo wuuri Sénégal kala kono tariji targudde nammati nokku ciloɗi jaabi e muccitede kamɓe kala e kuuɓal en mbaɗiɓe julmo wuuri ko wona ko ɗum Mamadou Sané mo ganduɗa ko gaccuɗo hakkille mum e ayaw habride Pindi TV ko noon mo ganduɗa ko général Ba en calminimo ceerno Alhassane Ba ko noon ceerno Ousmane Ly ceerno Amadou Ba kamɓe kala en juurimoɓe kala mo ganduɗa kadi ni ko gaccuɗo hakkille mum ayaw habride Pindi TV tan min mbaɗimo julmo wuuri Alhousseyni Sané Alhassane Sané Ousmane Kebe ceerno Ndiaye Rasoul Baro kamɓe foof ko yimɓe ɓe ganduɗa ko accuɓe hakkillaji mumen e ayaw habride Pindi TV bandiraɓe ko noon tan sago Allah sago mon oɗon jarlo oɗon jaafo ko noon tigui bamodi en mbaɗi bandiraɓe foof julmo wuuri Houlay Modou Sow toon to France waɗama julmo wuuri Nourul Huda Oumou Haydara mo Sarif Haydara mo ganduɗa ko battuɗo haqqille mum e Pindi TV kala saaha mbima julmo wuuri kadi min ñaguimama duwaw en mbi julmo wuuri bandiraɓe e mawniraɓe ko noon kidi yejitta mawnam debbo mawnam sehilam nde wonnoon yummiraɗo yeeti law kono mi wayani ganduɗa mbayew nde wonnoon Aissata Maham Gueye nan ɗo tigui ene toppiti ene woni yummiraɗo hatti ɗum noon mi waɗi Aissata Maham Gueye julmo wuuri noon tigui mbaɗanmi Mama Gueye toon to Nouakchott sehilam kiɗam Hawa Mamoudou mi waɗi ɗum julmo wuuri bandiraɓe kala mo limti kala ko noon so wona ɗum hande bandiraɓe fof eɗen jiiɗi wadde ɗum en mbaɗiri julmo wuuri o mo ganduɗa ko Alassane Dieng gandiraɗo Zo Dieng toon to Dowla France non jarama roɓen dande ma welde nde koyɗo lam so noon mi rokki ɗum jeekam hono Fama Baɗi min dokkumi ɗum ko général Ba ɓempe jeyilam ko fadi mo ganduɗa hakkille mum koye Tidianiétou Sarr e Dieynaba Sow jamaje Champs-Élysées week-end Genève ma Bruxelles vacances Nice ma ville Venise reggae ma Kinson fotɓe rokkude Roxon ndeysan Tidianiétou a ummotote so ɓooyi Dieynaba Sow Tidiane yo dillin wutto tan mbeɗa yiiɗi ummorde ala dillin wutto tan min par ce que onon yimɓe ñaami ha kaari ene moƴƴi dilla seeɗa
Abuja Jazz kame na dem Samba Ario ndeysaan Samba Diop Samba Gueye Colline Karko Mashallah. Bido fetele dimbede yirlo so boy mi jata kas mi gojo ha mi wopata sona mami doyo ndey Fatouma Sali tanarte yamna koy dol Dieynaba Diallo jisukabe ka jali na ebe kedi mi ketindi mi gidela ndeysaan Thiat Walo taw mi ko dunde mi dengi mori Afrika Oumou Afrika Afrika Mashallah. Amatulaay mooy tontu Amérique. Ceerno Alassane Ba njule yen njul ma wuuri njul ma wuri onon pandamian bi mi njule ma wuri Kewde. ɗum kewɗe ndey Fatouma Sali ndey Masila. omo wonde Samba joburu mi juurima ngaari So jaɓi omo waawi. mi juurima ngaari So jaɓi omo waawi. Mo yettade sababu yettata Allah sababu kam. Machallah ñaama. Ay kalande mo yetani sababu yettata Allah jomen Noon tigi. Mamoudou Accam. Dieynaba Sow Jeeba Sow Pullo Seynaba soplo jeri pulla gerlel najo salamale man pullo ndeysaan Soppulo. o rokkima ñale Tan bonni mo. bamodi Ba gorko yombo tareji to leydi men fota Mashallah. Tapulo. ha jagge kam En jagguma ala hokka min mbasa jaggude hande ko julde. No jiɗɗa fof mbaɗa. Tijani Sar sar gelem Tijani ta num samale ma Tijani belayre jam o rokkima ngelobo Mashallah. empejila Mashallah. Maje Champs-Élysées Mashallah. Ko noon tigi Ndeye Coumba Dia yo Allah luɓre ko juuti dande ma welnde nde machallah a waɗi no gawɗa wadde ni nde garɗa e pulago fof pulago ne welto ɗum ɗon Seydi Dia min beltanimama no feewi ko ɗon tigi bandiraɓe ko welide yonata saago men ko jokken plateau ɗo ka ha janggo nde wonnoon hande ko ñalawma julde korka ala ko jarani hande oɗo ñalawma kono mataw ko ɗon tigi mbawten tan waynorade ɗum noon Dieynaba so mbaynoɗa bandiraɓe tigi wadde Tidiani Sarr machallah jetti nalanke men baɗɗo fayida so yimi na naata e ɓernde no fewi wadde en beltanima mum en calmini dendagal gure men dendagal Deysra Fatou Nouakchott en calmini debbo pullo hono Houley Abou Deddi en calmini kadi joom galle makko hono Abuja en calmini kadi dendagal bandiraɓe men wonɓe Nouakchott wattuɓe meɗen hakkille wadde Tidiani Sarr en mbaynima bandiraɓe ko noon tigi bambodi ko ɗon tigi mbaynotoɗen nde mbaynotoɗa bandiraɓe eyyi ko noon en jonnotako hen kono en beltanima yeɓoɓe Ayaw Habirde Pindi TV kadi ne gacci hakkillaji mumen e jewte men pattam lami baɗɗi ɗo guilay mogoji mum hay ko way noon ha yetti guilay jagguɓe hen kono tan nde tawno a wi ko weeli dumatako yere bebe Aïcha en jettiɓe en jarniɓe no fewi ceerno Modi ko noon kamɓe kala e invité ji men dañnoɗen ɗi kadi e nder lewru teddu ndu kamɓe kala en jettiɓe ko weeli dumataka so dumato neɗɗo ƴettata ko paquet sukara waɗa e hunduko mum kono Allah jarama en jetti kadi ɓeɓe ganduɗa ko Ndeye Coumba Dia e Ibrahima Sissoko Allah jarama on jarama ko ɗon tigi Ndeye Coumba Dia mbaynotoɗa bandiraɓe gudden yewtere haaju tan ko wiide ko weltare plateau o kadi aussi wonko jibini ko hesɗi andodirnoɓe ɓeydima andodirde ɓe gandodirano ɓe gandodiri gonga kadi enɗam kadi feeñiɗo
so jeenaba innitorima ha guddude ndiɗ ɓe Demba Dado te min ko ɗon dawmi minen fof no min gummi ko ɗo wiyete Kaaƴe Paye kañum reeni rewa o e worgo ngo fof ko artude ha joni wiide duwonade galle ceerno Hamdou Rabby Diadji duttugol ceerno Baba Galle yo Allah watton foftorde makko waɗa moye aljannaji ɓurɗe towde bandiraɓe julɓe on jarama min beltanima Allah min beltanima on kala ko waɗeteɗo walla kala ko waɗaɗo ko yo wel on yo feew on kala ko yubbani ɗo henne paamon wona e sagoji amen kono minen kam min gaddi ɗo ko anniye kala ko min mbaɗi ɗo mbete oɗon mbawa weltade ɗum noon on calminama en tawama hikka yo Allah hokki en tawe ɗo saaha mbo wuuri yen ɓoy hippade e ɓesguji men yen ɓoy kadi yewodirde kadi aussi e koye men ko heddi ko wassalamu on calminama non tigui Allah jarama Ndeye Coumba Dia ɗum noon Ibrahima Keita tigui Ibrahima Sissoko min beltanimama no fewi ganduɗa nduɗo ñañoru welndu wandu fayida machallah min beltanimama yo Allah yoɓ moƴƴere ko ɗon tigui ganduɗa mbaynotoɗen mbaynoɗen bandiraɓe eyyi ko ɗon tigui ha mbaynen tan o uddana en joni noon ko weeli duumatako bandiraɓe yiya daroɓe Ayaw Pindi TV plateau mon plateau korité ganduɗa on di dusannoɓe en ɓe hetto to banggue kaɓirta to ko Ndeye Fatou Massaly e Samba Diop ɗum noon de Allah waɗanen jaam e calal e kisal ha mbabten jottat ɗo kadi plateau goɗɗo jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo jaam funnague jaam hirnague jaam ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe foof mbawen hedde hen ɗum noon ko debbo ngawle ngarak mala mbiya debbo hornolde Sare Ñanko Tidiane Sarr arno tigui jodɗa ɗo yewrude mon ko ɗon tigui mbaynotoɗen Ndeye Coumba Dia dusene mbayni ɗe mbiɗine wayno ma guiɗam mbiɗine wayno ma bandam machallah mbiɗine wayno ma guiɗam mbiɗine wayno ma bandam mbiɗine wayno ma guiɗo mbiɗine wayno ma bandam mbiɗine wayno ma guiɗo mbiɗine wayno ma bandam Manama Sarr baliraɗo gorko mo wona Manama Sarr Seydou Sarr gite leydi jomam giɗam nani wayno gite leydi jomam giɗam nani wayno mbiɗina wayno ma giɗo Dieynaba Seydi Sow mbiɗina wayno ma giɗam Aba Modi mbiɗina wayno ma giɗo Tidiane Saro mbiɗina wayno ma giɗam Sissoko Sora Sissoko anite ani barani ko ɗo tan e aɗa Pindi TV tigui e Pindi TV